weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to momori sankole diboli fulɓe Dar Salam tintaɗi forsu keɓa gurela galo Dar Salam sare jeka tuba wupa bonkoma kunda ko waktu yoni hato alahinna boli banna kame naya diboli mali kabruji mena ɗemgala pular gardidi kabruji mena to leydi Sénégal ma en kaale mayela falleme koko ƴeeri ha ganduɗa galleji kewɗi jolima e wonde remru tagay gure takkiɗe mayela fallem ton to leydi Mauritanie pelle dariɗe yurnitade haqqinamade fedde witede Human Rights Watch ɓe jaltini cimtol mabɓe gam hollirde e sukaɓe rewɓe hewɓe mbaɗama viole nder leydi Mauritanie kono laamu ngo daraki gam wallidde ɓe ton to leydi Mali sifande mayirɗe nduɗo hen lewru ma nduɗo hen ndu hakkude koro ton to koro hakkude dogo kame fulɓe nden sifande banggue fulɓe kame banggue dogo en kala yogay pelle jaɓani oɗo saaha noon yimɓe hewɓe ne doga hen koyɗe jama ton to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba yogay dumbaɓe kaso gonɗo toon to Gambie nangui wonande renoɓe toon ɓe caggal wiɗon jiiɗi haaldude koye jagorɗo kalfinaɗo oɗon fanno kabruji mena han joolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون battake jam gondaɗo dendagala melganaɓe kala e ko taari melga kala ne ngulla jaltugola aduna biyetenoɗo Kumba Sidi Diallo yalti aduna ko kikiɗe hanke o toon to melga Djiby Atoumani kan woni joom wuuro melga ko ɓiyuma cankiɗo ɓesgo Djibril Racine ene ngulla ko ɓesgo Alassane Funere ene wonde ɓesgo Alhousseynou Funere ko ɓiyuma cankiɗo Haruna Atoumani kam yettini ɓattake ko ɓiyuma cankiɗo aɓe ngullo dendagal bandiraɓe gure taariɗe melga e melganaɓe kala ha tente almami wuuro ngo e dendagal ɓesguji wuuro ngo kala wonɓe wuuro ngo ha wonɓe bo walla wuuro ngo kala ni gulle jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe debbo taw kadi ko biyetenoɗo Kumba Sidi Diallo yalti aduna noon ko kikiɗe hanko toon to melga weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique eɗen nelda duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde gueno yurmotomo yafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala tintinde on noon wonande ngullu ngu iwi koye ɓesguji makko taw kadi ganduɗa ko biyanoɗo Djibril Atoumani kam woni joom wuuro melga ne wondi kadi Djibril Racine kame ɓesgu mum kala ne wonde Hassan Alhousseynou Alassane Funere kame ɓesgu mum kala ene wonde Alhousseynou Funere kame ɓesgu mum kala ne wonde Haruna Atoumani kamɓe jettini battake o gam wullade dendagal bandiraɓe kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe debbo biyetenoɗo Kumba Sidi Diallo yaltaduna ko toon to melga eɗen duwa yo gueno yurmomo yaafomo. ñalɗi pinala toon to gannonaɓe ne mbaɗi erago fade dendagal bandiraɓe kala hoɗɓe lappol palol dande maayo ha e kallu ɓalejo ha faynma dow jeeri kala kamɓe gannonaɓe ñalawma janggo ñande jeetati ñande jeenayyi ha faynma sappo e goho kala ko ñalɗi batte toon ko fate banggue fina tawa ha tenti ko fate safara ɓalli taw kadi yuɓɓinta ɗiɗon ñalɗi ko fedde sukaɓe gannonaɓe janggoɓe ganduɗa oɗo saaha yidde mabɓe ko mawninde wonande fedde mabɓe ko tafa fade hikka waɗi duuɓi nogasa aɓe mbaɗi erago dendagal guure taariɗe ganno kala dendagal guure taariɗe ganno kala ne mbawata tawtore ɗiɗo hen ñalɗi ha tente ko fate bowa kame caali wodobere ha fayenma toon to barmacce en ɗiɗi ayno maje nonne kadi ɓe ɗaccani banggue Mauritanie ko wayno tintaji force keɓa ha fayenma guurela galo kame Dar Salam e guure taariɗe ganno kala ñande sappo e gonde noon ko ñande hen ɓe mawninirta oɗon ñalawma biteɗo Abdourahmani Diop
ɓurɗandirede Abdourahmani Coumba Diaba taw kadi ganduɗa ko dariɗo e darde fayidinde ko fate banggue wuuro ganno ko fate ɓamtare jangde kame rendo ganno kala ɓe jejjitani hen noon aɓe jejjitani hen noon aɓe jaara union développement mo ganno kame ɗanniyankoɓe ganno kala ha tenti e pelle ganno kala oɗo saaha noon mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala mbawata tawtorede ko fate banggue safaruji batteɗi toon to ganno taw kadi yettini ɓattaki ko musidɗo biteɗo Alhassane Sara taweteɗo toon to leydi France. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande jeegom silto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ko banimen debbo sohna Farmata Ba kamaranta en hen haade men bismadema ma en jaa ha toon to Mayila Fallima toon to Mayil Fallima to wiyete Seleng kame Sinthiou Dialiguela ha fayenma toon to Momori kame Naya e ha fayenma toon to Diboli Fulɓe e Kidira foof koko yooli yogay nokkuji koko jooli ko fate banggue guese mabɓe yogay guese oɗo saaha mo gonɗen boni taw kadi ko guese darinoɗe e darde faydinde ko fate banggue makkari yoga hen ɗuggiti ha laaɓi gam dandude ɗuma e yogay galleji puɗɗima nannude ndiyam yoga hen paati guure dow walla ni galleji dow ko wayno Diboli Mali Diboli hatta fayma Diboli Mali kono ne kadi ha fayenma e Seleng to ne kadi guese kewɗe nanni ndiyam ko fate banggue Sinthiou Dialiguel yogay galleji e beddaji puɗɗima nannude diƴƴe ɗum noon Momori e hoore mum yogay galleji taw kadi koye beddaji fuɗɗima nannude diƴƴe yoga hen noon gabbitima payi dowa oɗo saaha noon ɓuuri hulɓina toon ko fate banggue remru ndu nde tawno ko ɗum woni faggudu diwan o e toon to diwan a ɓundu kala ma en gartoyoɗo hen kabaru so gueno haaji ma en jaɓɓoɗo hen banimen debbo woni ma en jaɓɓoɗo hen banimen debbo sohna Farmata Ba ko fate banggue kabruji men e ɗemgal Pulaar taw kadi aranten hen ko banimen debbo sohna Farmata Ba sohna Farmata Ba jaam ñalle maɗa. yawura ñalle jamma Seydi Sar seyen wuuro Molo e wuuro Molo no mbiɗa hen foof no wona nde wonno maayo wona keero ko noon tigui debbo mo sayi en wuuro Molo e wuuro Molo kala kabruji men e ɗemgal Pulaar puɗɗoɗen koye oɗo hen tana musɗo baɗɗo oɗo hen jamma hanki taw kadi ko toon to Mbora en jeyata toon to diwan mo Matam omo ganduɗa jafoɗon no fewi koyel ma ɗi goni ɗi pewani no fewi. jam ñalle moon bandiraɓe tedduɓe Seydi Sar no mbirɗa ni ko noon no wayno ɗo e Falde Mbour no wayno ko sunare mawde fini ɗo caggal jaltugol aduna ɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko sernaɓe woni o mo ganduɗa kañum woni ceerno Tidjani Ibnu ceerno Cheikh Mouhamadou Mansour Baro wonde omo ganduɗa kañum woni ceerno Siraji Booli mo ganduɗa ko jangguinowo duɗa rewɓe alquran ɗo wonno e galle ceerno Mansour Baro no wayno kamɓe ɗiɗo caggal nde ɓe ummitino toon to Makkatul Mukarram e hijjore mabɓe ɓe jippi toon to aéroport international mo Blaise Diagne no wayno ɓe ƴettino werla mabɓe gam artude ɗo e Mbour no wayno hakkude Mbour e Dias ko ɗon ɓe mbaɗi accident kamɓe ɗiɗo foof noon no wayno ɓe kawre e ladial en downima ɓesgu ceerno Mansour Baro foof e kuuɓal kono e dendagal ɓiɓɓe julɓe foof to mbawi wonde en ñaguima ne guene yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljana honorable député maire hono Farba Ngom mo ganduɗa ko goto e ɓurɓe ɓattade o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi Sénégal no wayno tan e nder ñalawma goto o ƴewni o mo ganduɗa kañum woni mawɗo leydi ndi kono wonno ujunnaje tati sifande kanko Farba Ngom noon o holliti hen weltare makko no fewi o jarni kadi e dendagal wondiɓe makko e wallidiɓe makko kono noon kadi goto e yaadiɓe makko o mo ganduɗa kañum woni Mamadou Ngom yetti ɗum no fewi e darde mum kono kadi ciftinen kanko o mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom o wi ko ganduɗa kañum woni cifande ɗen ko gam wallide mawɗo leydi ndi hono noon kadi ombo wayno ko polgu mango o mo ganduɗa kañum woni mawɗo leydi ndi ko ɗum woni ɗon ciftinen noon kanko o mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ko goto e ɓurɓe ɓattade mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall hono noon kadi ɓe ganduɗa kadi ko dariɓe darnitinde gam joƴƴitinde o mo ganduɗa ko kañum woni mawɗo leydi ndi e no wayno e sugngoji hoorejoji payaɗi e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi fande arde nde hono noon kadi
hono noon kadi kanko Farba Ngom no wayno omo gollina walla sukaɓe heewɓe ko ganduɗa koko fati e golle no wayno sen ummima toon to diwanu Matam en gartat ha ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal no wayno jeere Petrosen e jamma hiccenki o sanga waktuji 23 no wayno sumi cum mo ganduɗa ko musɗo no feewi ene wayno noon koniyankoɓe faabu caggal nde ɓe norti hen no wayno ɓe eto ñippude on cumo no wayno tan e ballal Allah e yurmede mum ƴiwone mawde no wayno tooɓi wallitiɓe ha ganduɗa on cumo wawi ñifede kono noon omo ganduɗa ko wiide omo ganduɗa kañum woni colonel Pape Age Diatta no wayno tan cumo o de no wayno nayi ko heewi saabu fodde wonde temedde 4 kantine no wayno cumi hen jawdi kewdi kadi no wayno hihen no wayno noon hay goto gañaki hen e nder ɗum omo ganduɗa ko kañum woni jaabugal kalfingal ko fate gueɗe nder leydi omo ganduɗa kañum woni Aly Ngouille Ndiaye o yeehi toon o yaadi toon e délégation timmuɗo ina jeeya hen mo ganduɗa kañum woni maire mo leegal ngal gam ƴewede on ɗon cuumu eko boni toon to nden ɗon jeere no wayno noon e kala saaha cumgoji ko ganduɗa kañum woni cumuji no kewi wadde e nder jeereji e nder leydi Sénégal no wayno noon ina joga kulhuli yataw wona ko ganduɗa ko trafic e banggue courant woni jokkodiral ɓoggi courant tawi wona dewɗe e lawol yataw wona ɗum saabi cuumo kono e oɗo saaha no wayno loskoji nan uddita hen gam andude holko saabi on ɗon cuumo en jiyata toon to Kaolack e Fatick no wayno ko toɓoli musɗi jippi toon ha yooɓi pittali kono wona yimɓe naayo toon to Kaolack wuuro ina wiye Latmingue no wayno ko ɓalal yani toon e sukaɓe ɓe ganduɗa ko janggannoɓe Qur'an e ngal ɗon duɗal Qur'an no wayno cukalon ɗiɗon kawri hen e ladial e wiide omo ganduɗa kañum woni jangguinowo mabɓe biyeteɗo Fallou Dramé no wayno sukaɓe ɗiɗo almuɓe kawri hen e ladial kono noon kadi ɗiɗo gañima hen tawi o saaha e cuuɗi cafrirɗi hono noon kadi toon to Fatick toon to Foundiougne no wayno ko jamguel ƴiwonde yani toon e debbo ina wonde ɓinguel dañguel duuɓi ɗiɗi hono noon kadi e joom galle mum kanko debbo e ɓinguel nguel no wayno ɓe kawri e ladial kono noon gorko no wayno faɗɗi nawa toon to cuuɗi cafrirɗi no wayno ko toon dañoy jaam ene mbiya tan yo Allah yurmo yaafo yaaɓe e jertinde tan bandiraɓe nde nden to koye saaha ndungu wona no wayno tan sono tooɓa sakkade less leɗɗe hono noon kadi less antinuji etade kadi ñifde noddi kono ɗumen saaha nde tooɓoli tooɓata sen ummima toon to diwan Kaolack en jeyata toon to leydi Liba no wayno suka debbo goto Sénégal najo mo ganduɗa ina nortoro inde Aminata Gueye kanko de no wayno o yettidi e jayde wotere wiyetede Dewul o woytima noon caɗele musɗe ɗe ganduɗa eɓe guura ɗum toon to leydi Liba kamɓe ɓe ganduɗa ko ɗanniyankoɓe rewɓe wonɓe toon no wayno koɓe bindanoji koye nder galleji ɓe liggoto kono no wayno won caɗele musɗe ɓe guura toon ɗe ganduɗa no wayno jangta ɗumen weeɓani e nder ɗum o wi ɓe goytima to ambassade ɓe goytima kala toɓe jafrino kono ha oɗo saaha mo gonɗen caɗele mabɓe ɓe dañani ñawnandoɓe ɗum te kanko no wayno e saaha mo yahata o no wayno ko sehil makko goto debbo o haalanno kañum waddunomo ɓe ganduɗa ko bandum gonɗo toon to leydi Liba gam o wawa toon ɗannade kono o saaha eɓe guura toon caɗele musɗe ha ko ɗon tan wawi ha Seydi Sar gayni ten kabaruji men koye oɗo suka gorko goto mo ganduɗa ko ivoirien ko Côte d'Ivoire najo omo nottoro inde Halifa Kara Bouyo kanko on ɗon suka noon no wayno o jottodirino e suka goɗɗo mo ganduɗa kamɓe liggottono e restaurant on noon inde mum no wayno tottiraka ko SC tan no wayno waɗa hen no wayno noon on ɗon suka mo ganduɗa ko SC no wayno kanko suka Côte d'Ivoire najo no wayno joɗinoma ñande werte no wona julde taski e on ɗon jamma no wayno de o waɗi poɗɗe ɗaynoje ko ganduɗa kañum woni boisson nden rokki on ɗon suka heeri no wayno natti wonde e saago mum nden o wi ɗum ya leloyo on yeehi leloyi o yeehi o tawi ɗum toon o waɗi ɗum gueɗe ɗe ganduɗa ko kaltoriɗe tawi noon kamɓe ɗiɗo foof koɓe worɓe e oɗo saaha noon no wayno on ɗon suka nde yeehi ha weeti yeehi haalani gorgol muɗum no wayno ɓe jaddi cuuɗi cafrirɗi ɓen ko lettigui won gueɗe baɗaɗe makko ɗe ganduɗa e lawol e nder ɗum no wayno ɓe porti on suka ivoirien naɓe ɓe porti ɗum plainte nden o jaggama no wayno o darnama yesso ñawoɓe avocat o mo ganduɗa kañum woni suka baɗaɗo ɗen no golle no wayno ñaguinoma no wayno ñawowo yo sokmo duuɓi 5 hono noon kadi o yooɓa million ngaji 5 ñawowo noon no wayno ñayimo ko duuɓi 4 hono noon kadi omo yooɓa million ngaji 2 ko jertinde bandiraɓe tan no wayno e kala saaha mbatten hakkillaji gam no wayno wona ñamde foof ñaame wona kadi nokku foof kadi yaare Seydi Sar ko ɗum wonno kabaruji e garannoɗe men e nder leydi Sénégal
debbo mo wuro molo walla mbiyena sayen ɓayde mbiɗa ma yonani kerol farmata ba golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie fedde gotago windere taw yaltini ɗum ko jeyde witede Sahara Média ɓe kolliti gardiɗo fedde gotago windere holliti wonande guite mumen ene koɗi e sumgoji bannoɗi toon to leydi Mauritanie oɗo saran erago mabɓe ko jaam duumiɗo yo ara hakkude ɗiɗo hen landaji taw ko landaji dawrugol moni kala hormo kuule gendidi ha sumgoji ɗi ndewa lawol walla ni ha résultat ji ɗi jalta ha laaɓa ha wiya ceera ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witende Sahara ɓe kolliti wonande pelɓodiral waɗi ñalawma hanki o hakkude dadiɓe hinde police kame mintereɓe ko noon nde militaire goto dugganno e police ɓe ɗiɗo ko ɗon tigui kanko militaire o noddi wonande mintereɓe wolɓe ɗum noon waɗi ko toon to Ayoune tuma nde mintereɓe gaari dañi fiide police ji piggal bongal no fewi ha ganduɗa kamɓe kala ƴiƴe meje mbami jeese mabɓe ɓe tawi e cuuɗi cafri tawiteɗi toon to Ayoune ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi wiyeten El Horɓe kolliti wonande toon to commissariat taw kadi ko dadiɓe wonɓe toon to Boutilimita caggal noon ñalawma hecci henki on nde lundiɓe jeeyaɓe landa mbiyeteko RFD tuma nde mbanno sitting mabɓe e yesso wonande kay ɗo waɓe sumgoji ko fate banggue sumgoji dawrugol leydi ndi ɗum noon eɗen gandi ɓen dadiɓe jaltino gam yidde wideɓe so tawi woni ɓe jiwan ɗoɓe goni ɗo koko tettata ko fate banggue kaɓirɗe mabɓe guilay ordinateur uji mabɓe hay téléphone aji mabɓe kala ɗin konngol noon dañi filmede waɗa e ɓoggi karalleje ɗum woni ko yahata e nder leydi Mauritanie kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi witen les figuroɓe kolliti wonande pelle dariɗe yurnitade haqqe inamade fedde witende Human Rights Watch ɓe kamɓene ɓe jaltini cimtol mabɓe ene wondi kadi e fedde wonde taw kadi ɗo wata ɗum ko toon to Moyen Orient ene wonde fedde taw kadi ganduɗa ko daride ko fatte banggue Afrique du Nord ne wondi kadi e Sahara Leya watti sona kamɓe noon ɓe jaltini tigui wonande kene photo wonde 110 taw kadi ko page ɗereji wonande sukaɓe rewɓe waɗaɓe viol e nder leydi Mauritanie taw ganduɗa ha oɗo saaha mo gonen laamu leydi Mauritanie daraki hen darde nde foti darade hen ɓe kolliti noon yogay sukaɓe rewɓe taw kadi ko yaraɓe duuɓi 13 hay 14 ene kewi yanede e nder leydi ndi mbaɗe viol tene kadi so tawi jomin jeehi to dadiɓe to gaddoyi kaytola on baɗɗo ngal ɗon baɗal hewani jaggede ɗum noon oɗo saaha mo gonen ko kulhuli mawɗi ɓe jogui caggal nde ɓe ngala ko wiyete ballal laamu ngu faade e mabɓe so tawi kay wonko yani e mabɓe ɗum noon pelle dariɗe gam jejjide haqqi namade kamɓe kala ɓe kolliri mette mabɓe mbaɗi erango faade cuuɗi cafarɗe leydi Mauritanie kamɓe dadiɓe leydi Mauritanie kamɓe laamu leydi Mauritanie kala nde wawata darade gam wallidde ɓeɗo hen sukaɓe rewɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi witen le kalama taw kadi ko poste de santé wonande suudu safara ñande aset ɓennuɗo hen toon to Mboto taw kadi ko suka mabɓe finoɓe toon to Espagne gaddi ballal timmugal gam wallidde suudu safara ndo tawtorede maire wuuro Mbot kame khalifaɓe yonɓe no fewi oɗo saaha noon Mbot heeɓi yogay kaɓirɗe gam wawde heblanade safrude ɓalli taw kadi ko suudu safara toon to Mbot ha joni toon to Mbot ha joni kabruji mene ɗemgal pular toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi witende Rimi Web kamɓe noon ɓe kolliti toon to Rosso kikiɗe hanko e leggal bitengal PK7 toon kadi ko seppoji mbaɗa toon ha lawol mongol ngol udda toon to uddi ɗum ko yogay sukaɓe ɓe kolliti noon oɗo saaha mo gonɗen ko fati e banggue yoga kay e taxi ji taw kadi ko dogoɓe toon koko ɓeydi ko fati e banggue joɓɗele taxi ko ɓeydi ko fati banggue tarihaji taw tarifaji taw kadi kamɓe koye mabɓe ɓe tinani ɗum kamɓene ɓe kollire mette mabɓe e kala saaha so tawi école uddirgol fandima yogay werlaji ene ɓeyda joɓɗele mumen ne ɓeyda tarifaji mumen taw kadi ganduɗa kamɓe koye mabɓe ɓe jadani hen ɗum noon koɓe wullitiɓe fadde e laamu leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaale Nissa mun figita kamɓene ko fedde daride gam yidde wallude toon to Agjous noon soɗon teski e yontere yewtude dowtede yo layru mawdu ari toon ha ganduɗa legal bitegal inchiri kanje kala ɓe jolima toon taw kadi ko jaydi witenta qaddum addi hen ballal mum manggal no fewi e gartugol debbo biteɗo Seydia Mittumo Hamida kamɓe noon ɓe gaddi toon balle no fewi ɓen yoloraɓe galleji men ɓe dokki ɗumen tantaji ɓe dokki ɗumen leecce kame ñamde kame leɗɗe safara kala
sen ngewi tonto leydi Mauritanie paɗen ko tonto leydi Mali ma en kala ma en jaha toon to koro ko fatte banggue sifanode mayirɗe lewru mandi ɗo henna ɗo hakkude dogo en hakkude ɓeɗo henna dogo en kamɓe fulɓe dogo en ken foronde 37 taw kadi ko wuuro fulɓe 37 taw kadi ko wuuro dogo en kawritina toon to mofti gam yidde addude jaame kisala taw kadi doganno hen ko woɗɓe dariɓe beele kadi jaam duumiɗo ne wawa artude toon to falde koro kono noon pelle dariɗo ko wayno tabital pula ko wayno kadi pelle taw kadi ko dogo en halfinaɓe ko fate banggue armée ji ɓenne kadi kolliti jadane nden sifande oɗo sahana nden sifande dartima way tan kono firtima ni caggal ni hay yontere ɓennude jango musgo waɗino toon to koro oɗo sahana ɗen ñaagui tan nde jaam duumiɗo artat toon to falde koro beele moni kala wawa yaade e haajo muɗum ha joni tonto leydi Mali keddorɗen ma en kaale sumi woni Soumaïla Cissé kanko noon ñande ñalawma heccanke o waɗi moɓodiral makko taw kadi ko bureau de travail to Bamako o waɗi toon meeting makko no mawɗo no feewi ganduɗa rewɓe kame sukaɓe kala tawtorama ɗum kamɓe noon ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen caggal nde o sakti ɓataki makko kanko Soumaïla Cissé o holliti oɗo hen bite Ibrahima Boubacara Keita ko gujjo teno kadi ko gujjo sumgoji nana ɗakke laamu kañum e hoore mum ne andi gagnaki ko fatte banggue ɗiɗo hen sumgoji ko wona ɗum ko so tawi ko fatte banggue mbuñari ko on tigui woni mbuñari ko fatte banggue guyka ko on tigui woni gujjo tene kadi hay ko fatte banggue kareli baɗoji e nder leydi ndi foof ko on tigui waɗata ɗum kanko Soumaïla Cissé yadde mum kala ɓe kolliti ɗo ha oɗo manda gasa ɓe gona jaɓoɓe ko fate banggue manda oɗo hen biteɗo Ibrahima Boubacara Keita ɗo e duuɓi joyya paaɗi ha joni tonto leydi Mali keddorɗen ma en jaaha toon to Gao toonne kadi ko pelɓodiral hakkude dadiɓe ɗiɗo taw kadi ko gollotoɓe camp militaire mo MOC noon tawete ko toon to Gao ko toon tigui ɓe pelɓodiri taw kadi ko fedde witede MAA et CMA taw kadi ganduɗa ɓeɗon ɗiɗo kamɓe noon koɓe koreji kamɓe kala ndendi famille goto kanko hen goto noon biteɗo Ahmed Wuldu Mohamed kam tigui yaltini fetel mum daaƴi kuure e biteɗo Ago Wuldu Ahmed nden o felli on noon ko ɗon tigui yani heddodake wonki mum kanko noon waɗi ladde haɗo yitaka kono kadi kamɓe koninkoɓe wonɓe toon ɓe kolliti ɗum ɗo henna ko enɗam tene kadi ɓen dugdanno koko fate banggue enɗam ko ɗum saabi o daƴe makko kuure kono haɗo ɗo gonɗen kanko on pelluɗo o suwata o yitede pellaɗo kam hawri e lajjala sen ngewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie to leydi Gambie en jaɓɓo musidɗo meɗen koddanene Abouba ko fatte banggue dumbaɓe e nder kasoji oɗo saaha mo gonɗen kañumen kolliri toon mette mumen no feewi Seydi Sarr ko noon tigi mbiyen dumbaɓe wonɓe ɗo e kaso ɓurɗo mawnude to wiyete Mayel Tuko ɓen tan de jaggi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko gardannoɓe ɓe ɗum noon caggal ɓen tan so pini subaka fof ko ma naata e nder kasoji ɗi ƴeewan no ɓe piniri walla no ɓe mbaldi e ko nandi hen ene wayno tan de ko nden kamɓe sokaɓe wonɓe nder toon de ɓe mbawi jaggude e ɓeɗo gardannoɓe ɓe mbi noon ko maɓe jewtida e jabogal kalfinangal gueɗe nder leydi walla tan e jabogal kalfinangal ñawoje walla ardiɓe kasoji ɓe mbi noon saabi ɗum ɗo tawat ko kaso ene heewi ene wi teɓ kono noon ɓe mbi kadi sa ƴeewi kaso ko tagui ɗum hewde de ko woɓɓe nan toon ene wayno jaggaɓe hewɓe ñawaka ko ɗum saabi ɗum kono tan de ene wayno faabi ɗum de ko PAU woni tan paraɓe ko ɓen gari naati toon paabi ɓeɗo gardannoɓe toon Modou Lamine Cissé koye jeeyaɓe mawɓe e wonɓe toon to kasoye ɗi o liri ñande mum o yahani liggeyde kono tan de ene wayno o ƴettino téléphone makko noddi gam tan wawde ƴewde beele jaam arti toon ɓe mbi caggal ɗo ne kadi to Dioswan onne kadi ko kaso mawɗo yimɓe nogas e nayo ɓoccitinoma ɗon de hen jiitama hen noon jiitaka ene wayno tan de ɓenne kadi wawno fawde dow en junngo ko wiiteɓe police anti crime unity koddanene Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Banjul koddanene Abouba to Guinée Conakry laaɓe oɗo saaha manki toon ko liɗɗi wona liɗɗi joɗi wona liɗɗi kecci yiyata ko tuma kadi nde jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fatte banggue maaje kadde holliti oɗo saaha mo gonɗen liɗɗi koko ngakki e nder leydi Guinée kala Amadou Dieng kami Ousmane Ba jogui ko werlaji ɗi hinde frigo kañumen tigui dogata iwde toon to laaɓe faade toon to nokku biteɗo Thiaygela gam tacca faade toon to leydi Sénégal jahata Dakar kawr toon e debbo biteɗo Ramatoulaye Ly ko on tigui heewi yeyde ɓe liɗɗi kamɓe
oɗo sahaɓe kolliti wonande kay lawol ceygel koko tagui ha laaɓi werlaji ɗi mbawa dogde toon ɓe guiwata ko toon to Dakar ɓe jaaha to Bamako ɓe paata toon to nokku biteɗo Kankan ene tawe nder leydi Guinée ɓe paaya toon to laaɓe ɓe kolliti noon ko saɗede mawde oɗo saaha ɓe dañata hen kono kadi liɗɗi ene ngakki toon to laaɓe kilo taw ko liɗɗi jarata toon kono gas e ɗiɗi walla tan mbiyen jarata toon ko 22 000 ha fayno 27 000 to kadi koye franc guinéen toon to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara bannoɗo jillu mum toon to leydi Chine arti ñalawma hanki o holliti guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e tati lamɗo leydi Côte d'Ivoire waɗani jillu mum toon to Chine kono hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ko nden tigui lamɓe Côte d'Ivoire mbatti wadde jillu men toon kanko Alassane Dramani Ouattara o sifodirama toon to leydi Chine kene fotonde sappo e jeetati sifande hakkude makko e leydi Chine gaɗa kene tolno e milliard uji tati piccal nayyi taw koye dollar beele kadi leydi Côte d'Ivoire ne wawa ƴellitade ko fati e banggue faggudu mum toon to bene suudu ñawo walla mbiyen tan suudu sarɗiyeji lawɗini kuulal ko fati e banggue wonande kala mone ƴama leppol laamu e nder leydi ndi koma joƴƴina temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi million ko préje franc CFA e siftinde noon leydi bene kene foto wonde sappo e 1 million taw kadi ko hoɗɓe e leydi ndi kala oɗo saaha noon kene wona temedde ɗiɗi landa taw ko dawrugol ne tawi hen gam yidde ustude e wonande ɗiɗo hen landaji alay saago ɓe mbatta caution ko fate banggue temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi million oɗo saaha beele dawrugol leydi ndi kala ene wawa rewde lawol toon to Burkina Faso koninkoɓe ɗiɗo mbasi pittal min nokku biteɗo Kabanga noon ne tawe e nder falde Kabanga ne tawe nder falde Pama kamɓe noon werla mabɓe yaɓɓi ko pettoje waɗi hen sappo gañiɓe hollitama oɗo saaha mo gonɗen nden kay kisal ne ngakki toon to leydi Burkina Faso toon to Tchad maayo Tchad oɗo saaha koko hori ha laaɓi ene juni e kala saaha toon Boko Haram rewata gam waɗoyde janguji mum cetal bitegal LOCA taw kadi kamɓene ɓe jaltini kene fotta wonde milliard uji jeenayyi taw ko dollar million ngaji jeenayyi taw ko dollar gam yidde wallideɓe beele ngoɗo hen maayo wawa yitade hoore mum caggal maayo ngo rendi ɗum ko leydi Tchad leydi Cameroun Niger kame Nigéria kala gon maayo noon songo hoori ma addu hokkere mawde no fewi e nder Afrique ha tente ndeɗon falde caggal nden falde ene alɗi kono ko maayo ngo jogui ngaalu muɗum kala toon to leydi Gabon finoɓe nokku biteɗo Plena ene tawi Plena Ayema e capanɗe 5 kilométre hakkude muɗum e Libreville taw kadi koye nokku biteɗo Pam taw koye nokku biteɗo Koma Monda kamɓe noon ɓe keeɓi kene foronde nogas e joyyi taw ko pompe e caggal guila Gabo jeyti hoore mum ɓe keɓani ndiyam e ballal Singapour taw kadi ko catal bitegal Olama ko ɓen tigui banniɓe toon diƴƴe oɗo saaha ɓe keeɓi diƴƴe labɓe toon to Congo ñalawma hanki o laamu leydi Congo kame pasteur biteɗo Antumi kamɓe noon ɓe jooɗiɓe kaldi ɓe nandiri ñalawma hanki o noon kene foto wonde ujunnaje tati taw ko fetel hinde dowro e kala rendina oɗo saaha beele jaam duumiɗo ene wawa artude toon to Congo e nder Congo kala beele kamɓe kala ɓe mbawa wonde neɗɗo goto ɓe jokka golle mabɓe oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawtu wala Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi ma en jaha toon to Inde États-Unis de Amérique kame Japon e ha toon to Irak jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jabiri koto leydi Inde puɗɗortoɗen fodde hande duuɓi 150 ko leydi Inde jogui kuulal 370 ngal kuulal noon ko kaɗowal wonde kay debbo e debbo walla gorko e gorko soccodirde terɗe mumen ha e resodirde woni kuulal kaɗowal ko wiyete homosexuel woni debbati gorkati alkamisa hande jeegom lewru gonɗen ndu cour constitutionnel leydi ndi woni suudu ɓurdutode taw ko suudu ñawore leydi ndi ɓe dajjiti kannar ngal kuulal ɓe kolliri tigui a ñalawma hande o à partir de ñalawma hande o e nder leydi he debbo e debbo walla gorko e gorko ene mbawi soccodirde terɗe mumen ene mbawi resodirde so tawi kay ko ɗum woni min ñaguima yafuya no fewi musidɓe tedduɓe koko taƴi ma en gartoy e oɗo hen kabaru so tawi gueno haaji goomu peende bendi ina yoɓani on message immorade e heɓɓe sukaɓe Afrique woni hasi SA ɓe mbi eɓe dardiren do pulagu anduɓe mum e alɗuɓe mum nde dokkodirta juuɗe e towde tiba pulagu
sukaɓe min afrique neno yammi mi dañi heblo sukaɓe min afrique babo yammi mi jagge rento sukaɓe min afrique ayo yammi mi heeɓi heblo sukaɓe min afrique neno yammi mi dañi heblo sukaɓe min afrique babo kam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓɓiri koto leydi enda puɗɗortoɗen fodde hande duuɓi 150 ko leydi enda jogui kuulal 370 ngal kuulal noon ko kaɗowal wonde kay debbo e debbo walla gorko e gorko soccodirde terɗe mumen ha e resodirde woni kuulal kaɗowal ko wiyete homosexuel woni debbati gorkati alkamisa hande jeegoma lewru gonɗen ndu cour constitutionnel leydi ndi woni suudu ɓurdu towde taw ko suudu ñawore leydi ndi ɓe dajjiti kannar ngal kuulal ɓe kolliri tigui a ñalawma hande o à partir de ñalawma hande o e nder leydi he debbo e debbo walla gorko e gorko ene mbawi soccodirde terɗe mumen ene mbawi resnodirde so tawi kay ko ɗum woni muuye mumen leydi ende noon laatima 124 ɓiiri leydi e nder windere nde gam kay dagnude walla laaldude kuulal taw ko kuulal jamiro ngal gorko e gorko walla debbo e debbo resnodirde woni ko wiyete mariage gay ha ko wiyete lesbienne ha joni kabaruji men joolam jaɓɓeri koto dowlaji tentuɗi amérique paaɗen jayde witende New York Times nde ɓayyini document ji hande kayitaji ɗereji kewɗi no feewi tawa ko document ji woni yimɓe gollotoɓe e nder galle danejo gollotoɓe e Donald Trump ɓe bindi ɗen noon kolir tigui ko e oɗo saaha ko ñiŋore e hollirde kay wonde Donald Trump ala hakkille wawde ardade leydi ndi o ala hattani kadi wawde ardade leydi ndi e erade charɗiyeji leydi ndi nde mbaɗanama ko wiyete destitué woni tigui yo itte ko ɓuuri yawde e yaccade guiro o bonnude leydi ndi ɓe kolliri noon ɓe jaɓani haalde inde mabɓe ɓe jaɓani ɓayyinde inde mabɓe feññikinade hen kono ɓe dokki sécurité kewɗi no feewi sirruji gandinoji tigui wonde ɓe golloto koto galle danejo kadi koɓe yimɓe ɓattiɓe oɗo biyeteɗo Donald Trump ɓe kolliri noon guila kay ɓe Donald Trump are laamu faade joni ko kamɓe ƴetti teppere mabɓe ɓe cukki e wuddere laana beele laana kane wasa nannude ndiyam ɓooyani noon Donald Trump ƴetti yaabima tawa kadi koye hello mum Twitter o holliri tigui ko ardi foof o wi o ñiŋi ndeɗo jayde wiyetede New York Times nde o holliri wonde so new sinno kanko o tagaka New York Times fotani omo sikki fotani wodde saabu kay ala ko New York Times toppiti so wona ñingdemo e kala saaha o holliri kadi wonde aduna o foof ne andi dowlaji denduɗi kamrik foof ne andi wonde ko golli e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ɗi fuɗɗi ardade dowlaji denduɗi Amérique joni dendagal hooreɓe leyɗele ardiɓe dendagal ardinoɓe dowlaji denduɗi Amérique foof e nder mandaji mumen ɗiɗi woni duuɓi jeetati gollaki ko golli ko e nder duuɓi ɗiɗi ɗum noon ɗeɗo binnande ko neɗɗo mo ala hakkille walla ko jiɗɗo haalde ko wela tan taw ko gollotoɗo e nder galle ko kañum tigui windi ɗeɗon binnande ha joni koto leydi Japon paaɗen caggal noon en mbiyande jaaye mawɗo woni typhon biyeteɗo Jebi nde mabbino e leydi Japon balle ɗiɗi joni ha yoɓi pittali yimɓe hewɓe no feewi fodde kadi yimɓe hewɓe mbarmi hen e ñalawma hande o alkamisa hande o ko leydi yerɓi toon yerɓande mawde no feewi tension mum ene qiime ha 6,6 échelle de Richter ko famdi foof e oɗo saaha mo kaleten yimɓe jeetato jiitama ɓalli mumen ene maayi fodde 150 neɗɗo kadi ko mbarmi hen koto leydi Irak cakkitorɗen e oɗo saaha foof ko seppoji musɗi tawate tigui e nder wuuro wiyetego Basra noon ene tawe tigui to banggue worgo leydi Irak seppo noon ko yimɓe hollirde yimɓe Basra naɓe hollirde kay metti mumen e laamu ngu hollirde kadi e oɗo saaha foof ɓe ngala courant ɓe ngala ndiyam wasam gollade ne heewi nder leydi he woni chômage ɓe mbeɗi noon hollirde seppo mabɓe hollirde mette mabɓe e seppoji ɓennuɗi noon e kala saaha koninkoɓe ɓe ene diddaɓe tigui tawa kadi gaynoto mabɓe ko kuure gongre gonga woni barreyal e balɗe ñande nde yimɓe jeegoma mbasino hen pittali mumen hono horadio jagode leydi ndi biyeteɗo Haydara Labani hollirino tigui waɗino yamirore walla haddore faade koninkoɓe ɓe nde pillataɓe kay taw ko wiyete barreyal woni kuure gongre gonga yimɓe hewɓe noon kolliri ɗum noon ko wullude e guite yimɓe ci leydi tan wonde kay ha e oɗo saaha ñalawma hande one seppoji nan toon tawa kadi yoga e koninkoɓe ene jokki tigui aynade kuure gongre gonga ko ɓuuri hewde e koninkoɓe noon tawateɓe toon guila police ha e gendarmerie yoga e mabɓe kay ñoƴƴini pétalaji mumen goppi werlaji mumen kadi paati e galleji men kolliri tigui mbawa jimde ɓesgu Basra ene joora e mumen kuure e condi walla ene didda ɗumen tawa kadi koɓe mbaɗata seppoji ko namdade haqqe mabɓe wiide kay yo dokke ndiyam yo gurdam mumen yurniti ko haqqe mabɓe poɗɗo mabɓe poti namdade
min ñaguima yafuya musidɓe tedduɓe capanɗe tate naya minute ɗum woni kabruji men kikiɗe hande o joolama jaɓeri ko haali Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba toon to leydi Sénégal ko bani men debbo sokhna Farmata Ba babaɓe keewi kono ala ko bonnata ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hirane musidɓe tedduɓe